weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to mbouta to fomo guileyta to tasota to sehil baabi to wulayense to taktake to samba kanji to buruji ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idriss Diallo to Boutanda ha to galle ceerno Oumar Abdoullahi Douña Diallo to ñoomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ñawore Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie tawi ko ñawore nodditade o taƴanama duuɓi sappo e joyyi e kaso tawi ko prison ferme to leydi Sénégal ma en jaaha to Thiénaba toon ko almuɓe nayo mbasi toon pittali men caggal kayde ñamno fruit goto mo moƴƴani to leydi Mali dendagal andaji dawrugol e pelle dawrugol kala pirtama ha soori ladde e oɗo saaha nder jokli leydi he kala kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumara Mbocco habruji men jolam jaɓeri en jaaha to leydi Syrie to leydi France to leydi Qatar to Palestine ha to leydi Liban bisimilla mon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren tine tinte tinne kadi son tintine betinano son nani ɗeɗo daade almuɓe belde holto paaɗen ko toon to kay haydi to galle ceerno Amane Nene tawateɗo to kay haydi dendagal ɓesgu ceerno Amane Nene no didorno to kay haydi e gaddogol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene e dendagal almuɓe galle o eɓe tintina eɓe teddinira dendagal bandiraɓe ummal islam no didorno ha tengte ka haydinaɓe ko taari ɗum ɓe lappol palol dande ma Mauritanie e Sénégal ɓe funnague hirnague Bosoya kala e dendagal hebbiyaɓe ha law dendagal guure taariɗe dendagal to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wawlete eɓe eri on ƴeewɗo ñalawma taw ko ñalawma diine ñalawma alliyankagal on ñalawma noon woni koɓe mbiyata itmam ɓe kewi wadde kala hitande hikka o noon nde noon itmam o ko alkamisa ko ñande alkamisa 15 lewru duujalla woni ñalawma janggo alarba hande o 14 duujalla jamma o ha weeta koye ɗeɗo daade almuɓe mbalaten mawludun nabi sallllahu alayhi wa sallam alkamisa janggo 15 duujalla woni lewru me sanga 10 heures fa 10 heures 30 itmam o fuɗɗoto tawi koye gardugol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene dendagal julɓe biɗen ha tengti kahidinaɓe no didorno e ko taari ɗum kala ene bisma e oɗon itmam yettiniɗo ɓatake o ko musidɗo men Abdoulaye Ba tawi koye yamirore khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene dendagal bandiraɓe ene bisma e oɗon itmam an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti waɗa saaha koɓe janbitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridinoro
ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore mudoma gorelte a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko ha ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorelte walla ni site gorelte jangana hoore maɗa ko jangta e gorelte jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safar rafiji kewɗi jiida cirolla wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko jaadindo ɓalawal dano kala ka gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli mutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilneɓe mum caggal nde ummi toon to Dakar Madina Gounas omo tawe oɗo saaha joni to Dakar tawa kadi omo arde leɗɗe kese pul e nder wittoji makko mo yiiti hen leɗɗe ko fate estomac en gondude estomac kaɗaɗo ñamde kultuɗo ñamde yadde gueɗe kewɗe jokkodira ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji joni joni mbatta ñamde kala ko kaajeɗa mbatta yadde kala ko paaliɗa gorko mo melga wuuro jinneji mbiɗinamo tawe to Dakar numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 46 94 21 96 so numéro makko WhatsApp leydi France ne yaaha mbatta ko 00 336 04 04 66 27 base makko to Dakar ene tawi ɗum miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji ne tawe jogui base mum to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko mallaɗo wune ko newiɗo sanne sanne ko jawrande dendagal rafiji gorago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mbaɗnen danɗo faade makko. feere fendi fedande onon taweteɓe e diaspora caɗele mon gasi ha laaɓi ha wi ceer gayni caɗele mon ko diaspora solution ari e dow mon ngam wallude mon haajuji moɗon kala ha mbawa humtade an taweteɗo caggal leydi Sénégal jiɗɗa arde ko nder leydi ndi so tawi a jokkodiri e diaspora solution ma haaju ma humta joni joni
so tawi jiɗɗa ko addoyede toon to bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne walla ni jiɗɗa ko nawede toon walla jiɗɗa ko ɗoftede gila e nokkuji pewneteɗi kayitaji hay ƴeewoyde leyɗele tereŋaji walla jeere e nokkuji ɗi kala hen ko jiɗɗa wonande diaspora solution ene fiɓe ɗoftudema ha mbiya alhamdulillah. Diaspora solution ene walluma ha darna entreprise maɗa an jiɗɗo gollade e nder leydi ndi Sénégal. Diaspora solution ari tan ko newnande mon onon taweteɓe caggal leydi ha mbawon dejje jami kisal e hoolare e nder ngenni ndi leydi Sénégal. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 14 lewru duujal hitande ujunnaji 225 habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbirno gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon ma jaaha to Likseba Gorgol noon tawe sunare mawde no fewi subaka hande o jaltugol aduna ha mawni men ha denɗi men baabi men hen banggue biyetnoɗo Alhaji Ali Ba noon o ɓurno lollide ko Alhajjila Ba o yalti aduna noon ko ɗo e nder Nouakchott ko wendoga hande o yalti aduna goski noon nawtama to Likseba Gorgol ko toon o ɗaɓini wiroyede eɗen pecca sunare men dendagal babaɓe e kan hanɓe sisiɓe e Likseba naaɓe kala ɗisko Likseba naaɓe kala e daabi naaɓe kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Habaruji men demgal pular ko to leydi Mauritanie puɗatɗen to leydi Mauritanie altine ɓennuɗo Mohamed Wul Cheikh Al Ghazwani hoorejo guindi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie o joddima toon to Abidjan e nanɗo makko sehil makko hono Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo guindi Sénégal nawinoɓe toon noon ko tawtoriyede kay tawtoriyede sommet bato kolol 11 wala woni 12e session de forum tawi ko forum africain de chef d'entreprise forum noon goro joɗino ko toon to Abidjan e nder jonde ɓe poti to noon ɓe mbawi yewtidde kanko e nanɗo makko Bassirou Diomaye Faye ɓe jewtidi ko heewi kay ko fate jokkodiral moƴƴal koddigal moƴƴal e gollodiral hakkude leydi ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Mohamed Cheikh Al Ghazwani jeftino tigui gila jamma altine e nder Nouakchott lamrugo guendi Mauritanie tawi ummoɗo ɗo toon to Abidjan to yano tawtoriyede oɗon 12e session ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗen leydi Mauritanie tawe e sunare mawde no fewi wasde kay goto e anduɓe leydi ndi biyetenoɗo Cheikh Mohamed Abderrahmani Wula Ahmed o ɓurno lollide noon ko Wula Fatta o yalti aduna noon ko to Tunisie to nawno kay e mbadi safaruji Wula Fatta noon ko ceernajo mawɗo no fewi dowluɗo e nder leydi he omo hewna wadde conférence uji makko ko fati diine o omo heewi kadi wadde jewte makko e radio ji e télévision ngaji woni tigui e nder média ji ɗi leydi Mauritanie kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono mbiruɗen gartidi kabaruji men Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo guendi Mauritanie taweteɗo ɗo saaha kala e nder kaso e nder Nouakchott ñawore makko tawi ko ñawore en appel woni ñawore nodditade kay yani ha laawi ñalawma alarba hande o taƴanama kay duuɓi 15 omo lelo e nder kaso tawi kadi ko prison ferme ko tribunal mo Nouakchott noon kañum tigui hettanimo alarba hande o 15 duuɓi 15 kay e nder kasso ko gila 2024 noon ko gila nden kay ñawore makko kay ko gila nden ñawore nde ummira tawi kadi o ñawirno kadi ko fati e mbuñari e boljingol ngaluji leydi ndi siftindon kadi kanko ardino leydi ndi hitande ujunnaji ɗiɗi e ujunnaji ɗiɗi e jeetati ha hitande ujunnaji ɗiɗi 19 woni 2008 ha 2019 o ñawore nde noon o ñawda ñaworde nde noon tigi ñawore makko arwininde nde noon o taƴanno ko duuɓi 5 e kaso ɗum wonno ko gila ñande 13 lewru novembre 2024 ñawore nde noon kadi o ñawda ndeɗo ñawore nde o ñawta joni ko appel woni tigui ñawore nodditande kanko tawi o ñawda kanko e yimɓe makko tawi ko ɓurɓe ɓattademo guila e ministre uji ha e jooma ngaluji
ha joni ko kabruji men e demgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden jen ha to Ceneba non ko wuro tawatengo e nder département mo Kébémer ne tawe toon en wuro ngone tawe sunare mawde no feewi ko sukaɓe nayo baydaji woni almuɓe qur'ana tokosɓe mbasi toon pittali men ɓe ñamna noon ko fruit goto tawi ko fruit mo moƴƴani e ndiɗon e ɗiɗo noon e ɗiɗo noon ɗin mayɓe noon ɓe mbiyete tigui idi mayde hen noon ko biteɗo Papa Diassé Mengue on goski muɗum tottitinoma koreji mum kay toon to Dara ñakkuuro ñande altine kikiɗe tato ñande alkine kikiɗe noon tato waɗɓe ɓe noon goni tigui e tallade ne peto deedi musoji tawi ko deedi cattude no fewi ne wonde tuure ko wayno kay biteɗo biyetenoɗo Fallou Fall duuɓi 11 on ko Gambinajo on hawri Ela Diallo caggal nde fiti kay ko juuti nde catiti ko juuti kay tawi kadi ko reedu musoru wondude e wodi musoru tigi wondude e tuute rewi hen kadi ko biteɗo Cheikh biyetenoɗo Cheikh Oumar Gueye duuɓi 11 jeeyaɗo to nokku biyeteɗo Joal on kam heeɓino ni nawede ha to hôpital sanki kay koye sakkiti mayde noon ko biyeteɗo Modou Dieye noon on heeɓi nawede ha to urgence koye juuɗe docteur eɓe o hawri Ela Diallo hewɓe kolliri noon ɓe jaami tigui ko fruit goto tawi fruit o ɓe mbiyata ɗum inde wiyetede nden on nokku wiyete tigui ko Mante Mare ko ɗum tigui woni koɓe ñaami tawi kadi ɓe ñaami hen koko fakiti no fewi parquet noon yamiri tigui nde goskiji ɗi nawete to Dakar ɗi mbaɗe toon ko wiyete autopsie beele tigui ko ɓeydi mbete tigui ne ande tigui holko yooɓi pittali mabɓe goto e jangguinoɓe noon woni tigui suppléant jangguinowo oɗo saaha joni tawe tigui e nanga tigui e mbadi enquête ha tigui laaɓa ande tigui holko yooɓi pittali mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to nokku Kaymoro tana waɗi talata hanki o jamma sanga 20h woni 8h jamma to wuuro witengo Sinthiou Kowel tawatengo e nder commune mo Kaymoro e nder département mo Niokodi Ripa ko sagata gorko goto noon mo duuɓi nogas kañum tigui weddi hoore mum e nder woyndu ko hen o hawri Ela Diallo koreji makko noon koliri tigui wonde ona karɗo cellal to banggue hakkille ko sapeur pompier noon kañumen tigui gari yengtini goskiki ɓe nawi jokki noon to morko dispensaire ñorode Ripa gendarmerie udditi hen loyde mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen talata hanki o 13 lewru Dujala yeeso jandiyankoɓe collectif tawi ko fedde rendu avocat ji hujjikintoɓe Farba Ngom ɓe kuccodiri kay e presse mo leydi Sénégal ɓe kolliri noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi noon ko fati no justice Sénégal rewriri kay dossier Farba Ngom woni hono biteɗo maître Philippe Zeller on koye mawɓe avocat ji ɗi o holliri tigui ɗum ɗo kay wona ñawore wona procédure dewɗo lawol ko wadde tigui ko wela tan ko ɗum woni koɓe mbani wadde nde Farba Ngom o holliri noon wonde Farba Ngom kay yoɓe gandu ko élit des nations o holliri noon wonde immunité parlementaire kanko Farba Ngom on ɓurtirani haydara ala hen ko rewi lawol o holliri kadi wonde koɓe nawoɓe dossier o yeeso kay yeeso ñawirde tawi ko ñawirde windere nde ɓurde mawnude woni tigui devant des juridictions internationales maɓe jaa wullitoyat toon ko fati dossier Farba Ngom ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Bambilor noon ko gorko goto natnoɗo tigui e nder boutique ina sooda ndiyam ko ɗon tigui o woƴiti e leydi o hawri Ela Diallo ko babiraɗo noon mo duuɓi 60 biyetenoɗo Mahoudia Sala ko maçon noon jeeyaɗo tigui to wiyete Kër Mbaye Fall ɗum waɗi noon ko gila ɗum waɗi noon ɗum waɗi ko beeta hande sanga 10h ene fayi mintaji nogas e nder boutique Mauritanajo goto tawateɗo gonɗo yeeso garage mo Bambilor ko caggal noon nde o soodi ndiyam makko o yari ndiyam ɗam ko ɗon tigui tan o woƴiti heewi musalla o woƴiti leydi o yadani e wonki sapeur pompier noon garani ɗon goskiki nawi ɗum to hôpital Pikkina beele loyndoji ne mbaɗe hen ande kay holko saabi jaltugol makko aduna ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha to Dias dadiɓe halfinaɓe nden ka ekisala e haɓade drogue falde Dias ko taari ɗum kala ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo dartunoɓe wadde trafic de drogue toon to Dias ɓe tawra noon kiloji
jeenayi drogue mo hinde chanvre indien ɓe gonno noon koye dow moto mabɓe nden ɓe coynima dadi ɓe ko ɗon tigui ɓe doogui ɓe goppi moto o wondude marchandise o kala ɓe teɓama noon marchandise o kadi e moto jakarta o kala wawi teɓede ha joni habaruji men demgal pulara sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali aya wo habride leydi France witende TV5 Mondo haɗama kay bayyinde habaruji mum e programme mum kala e nder jokli leydi Mali kala ko chaîne noon ko chaîne o noon ɗo chaîne o tigui ɗo faaka on chaîne ɗo fama e dendagal bukkeji tawteɗi e nder leydi Mali kala ɓen kay joguiɓe bukkeji kala guilay canal e keddiɗe kala kamɓe kala ɓe dokkama yamirore kay ndeɓe ittata ha laaɓa TV5 Mondo e nder jandeli he wasa feññinede wasa bayyinede tigui e nder jokli leydi he kala ɗum noon fuɗɗi kay ko guila ñande jeenayyi lewru novembre guila ñande jeenayyi lewru gonɗen ndu mais gonɗen ndu ha nouvel ordre TV5 noon tuuba tigui ko bayyinde kala saaha kabaruji ɗi gonɗani walla tigui teskede tigui ɓe goni tigui ko banggue woni tigui ɓe gonani neutre ko ɓuuri hewde kay ko ñingde laamu transition ngu ñana tati lewru me noon ɓe ɓayyinino habaru kay ko fati e wideɓe kay wonde caggal laamu ngu jiiɗi kay fittude landaji dewrugol ɓe kollirin fodde ko ujunaji yimɓe jippima e booli Bamako gam hollirde metti mumen laamu ngu noon ko yedduɓe oɗon habaru ɗum noon jeeya tigui ko addaniɓe oɗo saaha joni dartinde kay wiyede yooɓe dartina ko fati tigui bayyinde habaruji mabɓe programme uji mabɓe e nder jokli leydi Mali kala ɗo noon ha nouvel ordre ha joni ko leydi Mali kadi ɗen jeena ha to falde mofti alarba hande o gollotoɓe to hôpital biyeteɗo hôpital Somina Dolo mo mofti dawri tigui ko tikkere hofgo juuɗe ɓe mbaɗi diño mabɓe noon yeeso hôpital o hollide mette mabɓe hollide caɗele mabɓe ɓe ɓuuri namdade noon ko condition ngaji mabɓe tigui e tigui hôpital o nde wawa tigui garɗitinede ɓe kolliri noon e kala saaha nder hôpital o ko kuppiraji ndiyam wondude kuppiraji courant jokkodirɗi e oɗo saaha joni ala koɓe jiiɗi kay so wona laamu ngu daro ha hôpital o heeɓa courant mum ha timma tawe kala saaha kadi ndiyam ene woodi ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu transition ngu Mali e gaddugol général Assimi Goïta tawi kadi ko yamirore CNT woni conseil national de transition ɓe voti décret mo numéro 2025 ɓe goti tigui loi mo 2025 005 hollide kay wonde ɓe pirti charte woni annulama charte tawi ko charte des partis politiques baɗanoɗo kay gila 2005 kañum e statut de l'opposition ɓennilnoɗo kay en 2015 foof ɓe pirti ɗum oɗo saaha joni ha soori ladde kala kay ko kolliri noon ɓe kolliri kay ko ɓoyata ko noon dan landaji dawrugol ɓe kolliri noon kala kay ko kala ko wiyete landa dawrugol walla ko wiyete fedde dawrugol e oɗo saaha joni firtama ha soori ladde e nder jokli leydi e kala ɓe kolliri noon ko ɗo e fayi yesso kay ma législation kesso ma diido kay lawol hollirde kay holto rewete ha landaji dawrugol mbawa tigui tafede e no foti tafirede nder leydi he ha joni ko leydi Mali kadi en jeen ha toon to Kañeba police mo Kenya baɓe teeɓima ñande ɓe teeɓinoma ñande talata jeegoma lewru me gonɗen ɗo sagataɓe ɗiɗo noon tawa kadi ko dartoɗe ɓe tawrama noon pistolet artisanal wondude kuure jeegoma ɓe nanga noon koto wuuro witego Berem e nder Berem noon tawa capanɗe jeegom kilométre hakkude mum e Kiñeba hen goto wiyete ko AB ɗiɗaɓo ne wiye KB kamɓe ɗiɗo kala ɓe jaara ko duuɓi nogas e joyyi ɓe golloto noon koye nokku goto to kanŋe ƴogate to wuuro witego Juula Funda ha joni ko leydi Mali keɗoɗen to Bamako ñande jamma 10:10 lewru duujala gonɗen ɗo duwana mo Bamako ɓe golliri tigui wonde ɓe dartidi camion ngaji ɗiɗi tawi ko camion ngaji been ina camion ngaji noon ɗi dimɗi temedere capanɗe jeegom e jeenayyi tati temedere capanɗe jeego temedere ujunere e dimɗi ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e tati carton tawi ko carton ngaji poulet congelé ɗina poulet noon woni guertoɗe congelé tawi kadi hay goto anda ɗen guertoɗe to ummi ɗen guetto noon mbiɗen mbaɗi ɗum koye camion ben tawi ko camion ngaji dimdoji ceenalli ɓe kuuri hen bâche woni par là ɓe kolli tigui wonde ko ceenal ɓe dimdi caggal noon douanier kay jurni tawi tigui ko carton ngaji poulet woni hen on ñalawma kadi to bo wallade duwaji ngala Bamako Sénou toon kadi douane o teeɓinoma toon ujunnaje 10 e temedde jeegom euro woni 10 600 € tawi kay koye
asiatique najo goto ɓe tawi oɗon haalisa ene mofti haaliso ene sondi ɗum e nder bagasuji mum tawi ko bagasuji ɗi jogoto e junggo ko ɓe mbawi tettude oɗon haalis tawi ko haalisa mo rewani mo rewnaka to foti rewnede on haalis noon fano tigui ko toon to Guina to Conakry ko toon haalis o fano tawi koye suuɗano ko nder bagasuji ha joni habaruji men demgal Pulahar kedde Afrique jabboden ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarndog Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey en ñande talatare 13 lewru duuƴal 2025 kon taw kadi ko conseil ministre uji mabɓe extraordinaire jooɗimo toon ɓe mbawi kay hono ƴewde wonde kay fusde landaji dawriyankoji wonande kay e wertago leydi ndi ɗum noon e oɗon saaha jawtuɗo o wonno ko hen ɗen peeje ɓe jogorno wadde kay gam fusde ene wayno ɗon mataw koye ñalawma talatare nde ɗum yetti gam ƴettude pellital fusde ɗen landaji dawrugol e nder leydi ndi kala ɗum no addani noon e ɓen kay kadi ɓe landaji mumen pousa ɓe jogata hoɗo météo no feewi gam kay wadde kay wiide wonde ko laamu ngu ko waɗi ko ala ko feewi hen haydara toon to Nigéria ene wayde ko ɓen mennoɗo ardade leyɗele kala ni hani e toɗɗaɓe yo jaa taw kadi ko koyɗe maslaha e ɗum to banggue funnague leydi taw kadi ko Congo ene wayde ko on mennoɗo ardade hono leydi hono Nigéria taw ko Obasanjo ko on dey toɗɗono gam kay yidde kay wadde ko yaade koyɗe maslaha e wawde artide jaam toon to Congo to ɗum no kadi wona toon tan kadi o yaari omo hay banggueji goɗɗi kay ɗum no kadi amo wawa kadi ƴewde mana amo dañi hen maslaha wonande kay ɓen ɓe finitari hono woni to Guinée toon te ene wayno ñande 12 lewru duuƴal 2025 ɗum noon to kadi ene wayno ko on gardiɗo kadi jagorɗo mabɓe o Amadou Wuri caggal kadi o yana toon to Abidjan Côte d'Ivoire e notiyade toon taw kadi ko Africa CAO Forum mo yuɓɓinno toon ñande 12 hani e 13 lewru ndu gonɗen ndu o wawi kadi artude ɓe gonaka ko leydi mabɓe o wino de aɓe kay gandi wadde toon kadi e lewru aroru décembre 2025 gam toɗɗade gartoɗo hono leydi ndi toon to Niger ene wayno de toonne kañumne ko garnison mo mili honiyankoɓe toon to terbitte baɗade toon to Sahara to ko goɗɗum no fewi fodde kiloji 1,500 taw kilométre toon to jeerede ɗum ɗon ene woɗɗodire e taw kadi ko lamorgol leydi ndi gila jeetati lewru taw kadi ko duuƴal 2025 ene wayno honiyankoɓe de kolli météo mumen e wiide kay kañum taƴodire e aduna o tengti noon ko fatti noon e taw kadi ko kumpital ngal e jokkodirde e won kadi e nder leydi ndi ɗum noon ɓe ganda noon halko saabi wonde kay ko aɓe mbaɗe toon to ɓe mbaɗa toyre ɗum noon ko hunde e nde ɓe mbawi kadi wono hullude hen mette mabɓe no fewi Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarndogo gam weltare Ayawo TV Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarndo golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbout ha to galle makko Seeno Padel ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to galle makko to Daril Barke ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓiri koto leydi Syrie puɗorɗen laamu dow laati dentuɗi Amérique tawi koye ɗemgal Donald Trump horoji leydi ndi o holliri tigui wonde dendagal sanction ngaji pawnoɗi e dow leydi Syrie kala talata ɗina sanction ngaji holliri tigui wonde ɗe pawtama ha laaɓi ɗum ko talata hanki o 13 lewru duujal mai ɗum laati ko nden tigui o ɓayini ɗiɗon konngudi e saaha kay wonno e jillu makko e nder golfo ɗum noon woni weltare mawde no fewi wonande dendagal ɓesgu Syrie naɓe kala saabu ɗiɗo sanction ngaji kay pawnoɗe leydi Syrie ɗiɗo duuɓi kala koko joɗino tigui e dow wonki faggudu leydi ndi
ha joni habruji men jollam jabiri koto leydi Qatar padena laamu Qatar waɗi commande avion ngaji kewɗi no fewi tawi ɓe commande ɗum koye société biteɗo Boeing pewnowo ɗina avion ngaji commande o noon jaru mum ko temedde 2 milliards taw ko halis dollar e ɗuɓe mbaɗi commande noon ko 150 avion ko Donald Trump hoore dolaji dañɗi Amérique kañum ɓaƴini kabaru o alarba hande o 14 lewru mai hitande 2025 e nder jillu makko toon to Qatar caggal kay nde ummorino to Arabie Saoudite o woni noon koye tourné makko e nder golfe o woni Boeing noon ko taga faade oɗo saaha joni ɓe meeɗa hebde commande kay podɗo ni hennene ngerde ɓe kolliri kadi hen weltare mabɓe mawde no feewi koto leydi Palestine paadena défense civile mo Gaza ɓe kolliri tigui tuggi wen doga hande kay faade oɗo saaha joni mo kalaten capanɗe jeetato neɗɗo tawi ko civil woni jamboreɓe mbaɗama e nder Gaza tawi koye bombardement mo Israël waɗi mo waɗi tawi kadi ɓe kolliri ɗum noon jiida e 59 neɗɗo waraɓe wodɓe waraɓe tawi ɓen mbaɗa koto banggue rewo Palestine koto leydi Liban paaɗen to leydi Liban armée leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi goto e mawɓe Hezbollah taw kadi ɓe mbaɗimo koto banggue worgo Liban woni to sud Liban ko drone mabɓe ɗon kañum toɓɓuno oto on mo wonno e nder région biteɗo région Qaqayyat al Jisira ko ɗon tigui woni toɓe jooɓi fittade makko ene tawe tigui to banggue worgo leydi Liban koto leydi France uddirten habruji men laamu leydi France ɓe kolliri tigui wonde koɓe waɗoɓe jofti kay ko ɓuuri yawde e yaccade caggal kaydi Algérie wonno expulsé wonno tigui riwtuno diplomate uji mum e ɗiɗi faraisenaɓe wonnoɓe toon to Algérie kamɓene oɗo saaha joni ɓe mbaɗi convoqué chargé des affaires tawi koto ambassade leydi Algérie to France waɗama convoqué koko ɗamini tigui nawtede faraise noon holliri koko waɗata joftigue mum taw ko tic tac woni tigui kala ko Algérie waɗi koɓe waɗoɓe hono ɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha jiyat banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on